Assalamu alaikum wa rahmatullah taala barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewiyankoɓe télé men Pinal TV en garti e bawde Allah gam yuɓɓinde yewtere men wiitede Cosan e Bosan nde jiɗɗen wawde yuɓɓinde kala saaha kala tuma en jiital noon no fewi nde won noon tigui rigui ko hande woni lawol men gadunol yuɓɓinde ɗo yewtere men wiitede Cosan e Bosan eɗen toro gana jomiraɗo subahanahu wa taala nde ken fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim eɗen toro gana jomiraɗo subahanahu wa taala ala ken jofndir ɗum alhamdulillah rabbil alamin tigui rigui hande noon yewtere Cosan e Bosan eɗen bismi hen goto e guendiyankoɓe walla men goto e dartiyankoɓe hono Abdoulaye Diallo sikkilani batten sanade kammo o salmini bandiraɓe gata bisimilla ceerno Abdoulaye. Abdoulaye selli a jarama ko adi foof en jetti jomiraɗo en kadi juule nelaɗo en jettimo kadi no fewi nde o rokki en fartange e fuɗɗode Pinal TV o wurni en kadi ha mbawɗen joɗade gonen kadi koɗo e muɗum ɗum en calmini bandiraɓe foof duftema konngol. Ko noon tigui rigui Allah jarama golle ma jooɗi peewi e tuma kadi ne mbawɗa dañde fartange e yajede wawde arde kadi wawde arde yuɓɓinde gam wawde arde wallodirde men wawde yuɓɓinde ndeɗo yewtere sikki ala ceerno Abdoulaye hande yewtere Cosan e Bosan jiɗɗen ko artude ko e gonka fedde e Pinal TV nde wonde ne gandi e fedde Pinal TV siko tawi en mbi Pinal TV holko mbawɗa famminde yimɓeɓe tiidi jati holko woni Pinal TV tiidi rigui jeeya e Pinal TV ko ɗum inde Ayaawo habrirde sen kaali fulfulde sen kaali tubankore mbiyen télévision mo fulɓe taw kadi ko Winndere ewa ko ɗum fandare foof ndendi hen ndende yidde he ndendi gam rewde fandare he ha yettina fandare nde ko ɗum ɗo woni Pinal TV joni noon yettere Allah ko mawɗum kam woni to umma won to rewa won kadi sikkuji foof mbayi kono alhamdulillah hande kam ina wayno won kam fuɗɗi nangguirede jungo e tigui rigui noon tigui rigui ceerno Abdoulaye ngoɗo miijo holno ɗum arde mon ha ɗum wawi tabbide tigui rigui jeeya ngoɗo miijo ngo ummi koto Facebook ko sukaɓe meɗen tan carri joguino dingal Facebook on saaha tawi WhatsApp arani wonno toon ko jewte cifte daari ina wonata ko toon miijo ngo jibina yimɓe jewtatno ne mbaɗa cifte daari ina jewta ha jibina hen holko woni caɗele fulɓe ɗum yeehi noon ha miijoji gaari hen caɗele fulɓe kono mbayi sarade ni e ko ɓuuri manquede hande o ko wiyete télévision joni noon yimɓeɓe e nder on saaha nde miiji hen tigui rigui bakkili pelliti noon ina ƴeewa leeñol ngol télévision ko hono ni jibinirta ɗum woni ko 2015 en caggal ɗum ina reeɓa ha WhatsApp aroy 2016 ɗum egguide Facebook ɗum arte WhatsApp ko hono ni ɗum arti eyi tigui rigui no wiite ni nde wonno no rendi sikkela e no mbiyata ni hanki wonno ko aada e cosaan hande wonde Cosan e Bosan sikkela ko nana Massamba Dembel wi tigui rigui nde wonno en kewno wiide dinguere men kuusi sikkela hande arti ganduɗa e gueɗe laylayti woni réseaux sociaux sikkela ha hewɓe ni cikkino wonde mataw ala ko ɗum wawi firtude hay hunde an noon sikkela ndeɗo fedde maɗon susama guinde WhatsApp so arde ha WhatsApp ari tawide tigui rigui holno murtannaɓe jaɓɓori ngoɗo miijo tigui rigui ceerno Abdoulaye e murtinaɓe jaɓɓori ngoɗo miijo eyi ko enen kam ne tinɗen kabaru o idan ɗum ummori en ko miñi men wonno Belgique ummi tun ari ɗo vacance ko on habri en ɗum wonno koye lewru décembre 2015 nde haalani en ɗum on ɗon saaha enen kam en paam tan ganduɗen ɗum ɗo tigui ko enen jeeyi kabruɗen sehilaɓe meɗen e yaadiɓe men foof nde ɓen kabrade kañumen foof kadi paami gandi ɗum ɗo ko kañumen jeeyi on saaha pelliɗen darade jokkade hen
e sikkila e gila tigi rigi ndi fedde arde faade jooni mbele kono waɓɓe carte oɗon jeeya walla holno jeerte fedde nde tigi rigi jeeya eyyi to baŋnge fedde nde damal koko udditi kala ɓi pullo ko heen jeeya ina nodda heen ina waɗi carte sahaa nde ɗum fuɗɗi nde on sahaa nden gardiiɗo o wonno koto wiyete lil coudoir nokku wiyete Giglo wonno Yel Ama Tidiane carte mbaɗama toon carte ɗiɗi itta toon gadda ɗo kartal ko ujunnaje 3 ɓogoy yeyete ewa on sahaa nden ko yel arino caggal ɗum noon gila e miijoji gadani ɗi yimɓe ɓe cosi ɗum koye mbaydi potal e sabu ɗum yirloto nde ɗum woni nde on ardi coudoir duuɓi ɗiɗi ummi toon gardi ko arti ɗo henna e leydi Mauritanie gari en duuɓi ɗiɗi caggal ɗum gardi ndi ngu hoori koto leydi Italie ko ɗum yirloto gardi ko yirloto e nder leyɗe he woni noon ko ɗum manda fof ko duuɓi ɗiɗi kala timmiɗo duuɓi ɗiɗi gardi goɗɗo kadi rokkete joni noon carte fof ko ujunnaje 3 eɗen e leyɗe he fof eɗen ɗo e Mauritanie eɗeni Mali eɗeni partout kala to yimɓe Pinal TV ngoni carte ɗen nan toon mbele sigiri ɓayde winnderiyankore sikkela maɗum hannde ko kalɗo fulɓe ngoni nder jowdi Winndere kañum e ngannduɗaa nden ɗo télé mbele carte ɗe ene waɗi ko wiyete ko mayi ɗo baŋnge leyɗele walla ala carte ɗe fof sifo ko gooto tigi rigi jeeya carte ɗe sifo ko gooto noon kala gardiiɗo kañum jogii haqqe fewnude carte kañum fewnata carte so fewni carte noon nelda leyɗe keddiɗe heen ko hono noon yaara prix o kadi gooto sertat tan ko leyɗe kaalisaji ɗi ceertiri ni ɗo ko ugoy ɗo ko CFA ɗo ko euro kono fof prix o gooto sikkela ko puɗɗi ɗon ko faade jooni mbaɗa oɗon teski tigi rigi noota yimɓe no nooti e fedde nde haani jiɗiɗa ni walla ala ene manki nootade tigi rigi jeeya yimɓe ɓe adan nde min ɗum hedde 2016 nde ɗum ari nde yimɓe ndiironi hen nooti caggal ɗum noon mbaɗin tiiɗallaji seeɗa yimɓe no on sahaa ndeeji seeɗa joni noon eɗen jetti Allah gila nde agrément yaha télé o watti han kadi nanguede yimɓe kadi mawɗum ine jogii koyɗe kadi kucci hen batti ara hen tigi rigi ina nodda kadi on télé o watti nanguede e sikkela holɗo télé o watti nanguede tigi jati nder leyɗele télé o nanganoma hedde 2017 caggal ɗum noon o darti o yino sirtiliɗe 2017 caggal ɗum noon darti ewa ko darti ko juuti haa hikka mbiɗa sikki koye lewru janvier 2021 ko heen o ngabbiti satellite gila nden kam haa ɗo to gonɗen eɗen jetti Allah no feewi e ɗo e nder leyɗe he kam to yaaji omo nangi heen omo yeeɓe heen mbele woni sababu makko dartinede ko baŋnge caɗeele fedde nde walla ala fof woni sababu ngannduɗaa fami télé dartinede on sahaa wonno caɗeele dartinedemo ko sahaa nde o sosaa nde on sahaa nde laamu men rokkirta agrément ewa télé ji ɗi ne keewno nde waɗa ngam satellite noon caggal ɗum laamu malli noddi appel yo yimɓe ngar dokki agrément ji télé ji fof ngari nogas jeetati télé ene jeeyi wonno fof ɗin télé ji ɗi dokka agrément Pinal TV jeeyani ko ɗin télé ji caggal ɗum noon yettere Allah darde yimɓe tinnare dowuji fof en keeɓi agrément tigi rigi e caggal ɗum mbele denndaangal ngannduɗaa famide section ŋaji ɗi ngoni e nder leyɗele he mbele tigi kañumen ene jogii ngannduɗaa siége ji keewɗi ɗi ngannduɗaa fami taw jiida e siége mon ko ɓuri jogaa ɗo jafɗa nam mi nanani mbimi ɓayde fedde nde ko fedde winnderiyankore ko fedde renndade mbele nokku fof jogii ko siége mum keeriɗo walla ala siége ko gooto ala siége mawɗo yummajo o woni ko Bamako leyɗe no leydi fof ina jogii catal ɗo e Mauritanie jogii catal Sénégal ne jogii catal France jogii catal Italie ne jogii catal Amérique jogii catal kala to leydi woni jogii catal kono noon yummajo o woni ko Bamako yummajo woni ko Bamako e sikkela hol jokkodiral certe ɗe ngannduɗaa yummajo jokkodiral certe ɗe way kono ko Bamako toon jaɓɓorgal ngal woni kala ko ɓira ko toon yippoyte kala ko ɓiraa ko ɗon yippoyte to baŋnge carte walla ko baŋnge paye walla sigal ko holan fanno walla adan kala action coodnooɗo action ŋaji ɗi fof toon njahatno hannde noon issue ji ngoni e waɗeede ko kala to issue jo woni e waɗeede won noon issue jo so ne waɗi on ko naamni ko ummoto ko action ŋaji he ummoto koye paye ummoto koye carte he ɗum ɗon waɗirte sikkela so tawi neɗɗo yiɗi nadde fedde nde holno waɗata so tawi neɗɗo yiɗi nadde fedde he fedde he damal ko udditi jogii tan ko jogii waɗi paye muɗum waɗi carte muɗum waɗi action ŋaji muɗum neɗɗo arata tan ko ɓuri kam himmude ko famde fandare nde neɗɗo haalna fandare nde so haalnama tigi rigi e nder on sahaa so faami so naati heen
haalnen waɗi kartal tawi ko ɗo e Mauritanie ko ujunnaje 3 tawi koto Sénégal ko ujunere CFA ene waɗi piye kadi piye ɗe ko lewru fof ene jogii ko fiyete ɗum kadi ko wallide fedde nde ene waɗi kadi action ŋaji ɗi ɗum kadi action ko ujunnaje nogas CFA tawi ko ɗo guyi eɗen mbawi capanɗe jeegom e jeegom ujunere e tigi sikki ala ko an woni président sikki ala caatal Mauritanie beele tigi rigui e caatal Mauritanie ene jogii ko wiyete ko caɗele ɓurɗe tengtude walla ala eyi caatal Mauritanie jogii caɗele jogii ko hannde hannde o alaa ngal no feewi won geɗe keewɗe ɗe foti waɗde e o woni tan koko débrouille to ɗum fof no waɗi noon ko caɗeele ngalu ngal on kadi eɗen mbeddo erango leñol hee fof kañumen fof yo tin yo nganndu Pinal TV ko kañumen jeyi ina nodda heen yo ngar baŋngeeji ɗi fof ngadda balle mumen gooto fof kala ko waawi kala to tolni yo ar ko kañum jeyi ɗum ɗo ko leñol jeyi ko leñol jeyi gooto accirtaake ɗiɗo ngaccittaake heen yimɓe fof ɓiɓɓe leñol fof ngarata noto heen yo ngar kadi kañumen jeyi ndaro heen mbaɗa heen foti wadde heen ko e sikki ala beele tigi ri nde wonata anndi ko pulaar wiyata ko riwde refti ɗo henne pelle keewɗe cosama ɗo henne sikki ala kono haa jooni ngartan muɗum siwa yiyeede beele wonani sababu ɗum wona kulol tigi jogi e banndiraaɓe noddede pelle baaji ɗi mbasa arde holko mbaɗa famodiranno goo eyi to baŋnge Pinal TV kañum ko ɗum faandaare nde neɗɗo arii kanko ɓuri heen idanoo haalande ko faandaare nde haa faama so faami tan tawi tan ko neɗɗo goongɗuɗo eyi kañum ene goongɗi tigi rigi eyi wonde won noon kañum alaa ko fawta yimɓe ko udditi damal neɗɗo fof kadi tolni ɗo ne waawi naatirde heen neɗɗo naatɗo hannde e gonnoɗo ɗo gila 2016 e naatɗo hannde kañumen fof poti heen ɓurdat tan ko ɓurɗo yidde ɓuri faamde ɗum ɓuri waɗde ɗum haaju eyi ko noon tigi rigi ceerno Abdoulaye nde wonno aɗa anndi sikki ala caɗeele keewɗe ngannduɗaa ndewi ɗo ene haa teŋti oɗo mboros biyeteeɗo coronavirus wawi wonde sababu ngannduɗaa dartinde yoga e activité ji ɗi ngannduɗaa fami to gooɗa e ndeer jofle Winndere mbele kadi ngannduɗaa faami sikki ala oɗo mboros garɗo memani on haɗani on ngannduɗaa faami rondude golle mon lawol jiɗɗo ɗo rondude ɗum tigi jeete eyi ko mboros mo kalɗo o kam o battini aduna hee fof hay minen o battini ko mbaɗatnoo ko sabu o dartini geɗe amen keewɗe gila e batuuji haa e jokkondir haa e geɗe keewɗe o dartini o dartini denndangal geɗe ɗum fof tigi rigi jeete eyi o dartiniino fof o dartini to baŋnge jimirgol yimɓe waɗi ɗumen batuuji ɗum tan ɓuri dartinde ko heddii ko golle ɗe ne jokki to baŋnge réseaux sociaux yimɓe ene kaalda heen pewndira mbaɗa foti waddude heen ko mbele hannde fedde nde ɗo baŋnge terɗe mbele sikki ala nde heeri sikki ala erango yimɓe faade mayde walla ala nde eraaki kono uddinde damal dendan kala neɗɗo fof ene waawi jeyde nder fedde nde jeyde leñol ngol emo jeyta leñol ngol fof mbele ne waawi jeyde fedde aloo wawa kañum ko ɗum faandaare kala neɗɗo paamɗo faandaare nde yiɗi damal ko udditanii ɗum eyi jooni noon faandaare mbaaɗa ko haalana neɗɗo so faami jokkiima heen eyi kañum so faamaani a waawaa kadi forsude neɗɗo eyi kono damal ko udditii e wonande neɗɗo kala neɗɗo jiɗɗo kaalnoɗo faandaare nde faami yiɗi jokkii heen no yiɗi fof sifo so yiɗi wona caɓaato o walla halpulaar o walla solinko kala baawɗo wonde ngannduɗaa ko udditi no yiɗi fof siforo heen ɓay tan ko o yii faandaare nde o faami ɗum o yiɗii ɗum saɗi tan ko no waawi ardude fof kam faandaare nde koko heddotoo tan o waawaa arde kam waylo faandaare ɗum kam yimɓe njaɓataa ɗum kono so tawi omo yiɗi faandaare nde omo goongɗininde omo yiɗi kadi heddaade e mayre ɗum omo bisma damal ko udditanii sikki ala waylude faandaare nande aɗa haala wonde haala waylude faandaare sikki ala holko cikkuɗaa wonde ngannduɗaa tawi neɗɗo arii ene waawi waylude faandaare mooɗon holko mbawɗaa sikku holko cikkuɗaa wonde ɗum ɗo so tawii neɗɗo waɗi ɗum ene waawi waylude faandaare mooɗon eyi to baŋnge waylude faandaare ko yiyande jooni noon so tawii arii yiyande haalan ko yiɗaa waɗeede way kono koɗo ummiɗen jogii koto paaɗen jooni noon to paaɗen ɗo koye laawol ndewɗen laawol ngol woni faandaare nde so tawii a arii a haalanaama ɗum ɗo a yantii heen aɗa anndi Pinal TV ummiɓe ɗum ɓe fof wonaa yimɓe jogiiɓe humpitu wonaa yimɓe jogiiɓe ganndal wonaa yimɓe jogiiɓe ngalu fof ko doofalɓe to baŋnge ngalu doofalɓe to baŋnge ganndal kono kañumen fof kadi ina cellinita joomumen kala nde neɗɗo jogiiɗo humpitu tigi rigi ariyante faandare nde ina ngoongɗin hettude caggal ndokka on teddungal ardo ɗowo ɗum jooni noon heen sahaaji a dañat baaɗo noon taw ene goongɗi ene yiɗi ene faami faandaare ne yiɗi heddaade heen keedon caggal ngacci ɗum ɗown heen sahaaji taw jom ko baa yetta yaha ɓooya noon sela laawol ngol kono hay ɗum kadi so kewii yimɓe
yimɓe Pinal TV ummino ɗum ɓe kañumen kala mbawɗo arde ina jaɓa rokkude ɓurɗo annduɗo ardo ko noon keddo rende kala ñande ngurti lawol ko darto kadi yeeso muɗum e sikkela holko woni fandare tigi rigui woni fandare nde ko waɗande leñol ngol Ayaawo habrirde leñol ngol ko ndiɓi mum Ayaawo habrirde ko tinde ŋakkere ngoodi leñol ngol ala to yaltinde pini muɗum ala to waɗi cosnoji muɗum ina majjodiri ina sari ɗeɗo geɗe fof ko tinde ɗeɗo ŋakke woni fandare nde ummini yimɓe ɓe wadde firti ganduɗa ko sikkela nde mbinomi nani ni nde wonon tigui rigui pinal ngal sey ko ngal pinal ngal ne yaaji kadi pinal ngal manggal saabu hanki aɗa andi sikkela ko suka ɓadoto mawɗo gam wawde janggude e muɗum kala ganduɗa famille gueɗe ɗe ganduɗa tigui ganduɗa ko gandi men e ganduɗa famille togor ko cosaan men sikkela hande ɗum natti heɓade hande ganduɗa famille hande ganduɗa tigui hande e mawɓe tan wonnon mawɓe e sukaɓe goɗɗodiri no fewi saabu hande hakkillaji foof goni koɗo téléji ganduɗa famille e radio ji ha tigui ganduɗa réseaux sociaux walla ɗum woni sabu ganduɗa wadde oɗo télé wadde beele oɗon cikki wonde oɗon mbawi rendinde dendagal pine e ganduɗa famille e gandi ganduɗa famille tawde e leñol ngol tigui jeeya ɗum ina wawi saabu ɗum hankkadi wayno fuɗɗima nanguirede e junggo ni ay saabu guilata wonno hunde no miijoji eyyi no wona ta rewama liggama ha wonti hankkadi ko yiyato ko memoto e ɗum ɗo hankkadi way kono so tawi ko guesa wonno hankkadi fuɗɗima soñede fawade e waylo waylo gurdamiji sikkela nde wonnon aduna o sikkela wonko welela no fewi ha tengti ganduɗa e nder yewtere ko hen daari wiide en cosaan e ɓosande nde wonnon kala ko jiiɗa natti wonde ko wonno hay ko wona ko natti wonde ko wona ko Allah ko jogori wonoyde e mbiɗa tigui rigui hande oɗo génération gonaɗo walla ganduɗa oɗo yonta hande ganduɗa jogaɗo ko skudi ko yiiɗi ko hande ganduɗa eko wona sababu hande wawɗum jooɗo ƴettotamo foof waɗɗum e télé beele eɗen oɗo télé ko horumo eɗen hirlimo ganduɗa ha wawa ganduɗa wadde renndo ngo convaincre ha wawa huccidde muɗum wawa dañde muɗum yiiɗi ko eyyi télé ko min heeɓini ɗum e o saabu télé enen fof eɗen gandi kadi ɗum famɗani ina mawni ne yaaji ewa kadi eɗen jogui yimɓe humpitiɓe no fewi ɓe tawi ganduɗa ko wawɓe wadde programme laktuɗo e télé wawɓe waɗande leñol ngol kala ko nafta ɗum wawɓe kadi joguiɓe kadi yiyande ko ganduɗa ko ina gartira kala ko yanoɓe leñol hen ɓe mbawa artirde ɗumen e leñol he eyyi sikkela tigui rigui ɗum kam ko yettorade no fewi tawi ganduɗa leñol darima wawde waɗande hoore mum télé wawde wadde ganduɗa famille e ɓeeto e wawde famde e dendagal gueɗe muɗum pine e ganduɗa e neɗɗagal muɗum e ganduɗa e godal muɗum ha wawa ganduɗa famille wawde heɓtude rendo muɗum watta ɗum e needi muɗum ɗum tawi dañama ko hunde wonde fayida no fewi wadde sikkela ceerno Abdoulaye nde wonno ɗen andi e hojoma ɗum ko dogde padaji en tidigui jeeyata sikkela hol erango mbatta famille an faade leñol ngol tidigui jeeyata erango mbaɗen faade leñol he ko wiide yimɓe ɓe kala ɓe pulla to woni yo gandu kañumen je Pinal TV yo ngar noto hen yo ngar kadi liggo hen gando yo ar ko kañum jeeyi galo yo ar walla saabu ɗum ɗo ko ɗum fandare wonno yimɓe dofolɓe mbaddi hen ha jettima hankkadi to alay saago ko fulɓe mbiyata wuulango demɓe accitaki goto ko alay saago ɓen ɗon gara keɓɓito ɗum ɗum ganden ɓe gara janta hen mballa yimɓe nawra ɗum yeeso ɗum ngaaluji ɓe gara mbaɗa hen ngaaluji mumen gandu ɗum ko leñol jeeyi kañumen kadi ko leñol jeeya yoɓe tinno ɓe gara kamɓe foof ɓe ganda ko kamɓe jeeyi ɓe gara ɗum ɗo ɓe mballa yimɓe nawra ɗum yeeso e yencinde ɗum e tigui rigui sikkela o holli tan ganduɗa ko konngol tigui tigol wasima faade rendo ngo tigui jeeya mbayde eyyi wasiyam faade rende he ko waɗi fo yimɓe yo tinno cosnoji mum no fewi tinno e ɗemgal ngal tinno kadi e gollude tinno kadi e liggade tinno kadi e janggude wonande yimɓe jangguɓe surtout étudiant meɗen yoɓe tinno kala koɓe janggata to université ji mawɗi to kala koɓe mbawi dañde yoɓe gartir leñol he yoɓe mbattu ɗum e ɗemgal he yoɓe jañi ɗum tigui rigui yoɓe gandu kadi soɓe duttaki e cosnoji mabɓe koɓe yolotoɓe saabu neɗɗo feeñata yo waɗa tan ko cosaan muɗum yeru mum tan ko hande sa yiiɗo France walla yiiɗo Amérique sa wi aɗa farno toon ko a feeñata kono mbawɗa tan feeñde e yodde koto leñol maɗa ɗo to cosaan maɗa ɗo to pinal maɗa yimɓe yo tinno mbatta haqqille e piine he mbatta haqqille e cosnuji he mbatta haqqille kadi e ɗemgal ngal yimɓe kadi wonɓe e guure mawɗe ɗe yo tinno jangguin sukaɓeɓe ɗemgal ngal jangguin sukaɓe cosnuji tinno kadi e needi sukaɓeɓe e needi ndi ganduɗa
ko needi taw ko needi pulaagu tigi rigi cosaan o waawa reeneede eyi wasu ɗum alaa so tawii ɗemngal majji tan ngaɗen en natti wonde fulɓe eyi sabu so a nanii neɗɗo wiya pulo ko ɗemngal ngal so a woni pulo a nanta ɗemngal ngal firti ko pulaagu maa ne ŋakki eyi tabtinta wonde pullo wonde ɗemngal ko ɗemngal ngal haalde pulaar o eyi ko noon tigi rigi ceerno Abdoulaye e sikki ala namdal gonɗal tigi jeet sabu nde won noon aɗa anndi caɗeele en jogaa tigi rigi hakkunde ko hannde ko sabu yimɓe ne ngorko hannde ko ngannduɗaa wiide ko cosanuuji men gila e ɓollanteeri haaldude men gila e needi ne wonon kala ko haala tigi rigi jeetde won noon sikki ala pulaar fof mum ko needi ɗum kam ne anndaa eyi jooni en njii waylo waylo nguurde meeɗen sikki ala han kadi e natti wonde koye men wonde ko men hannde hunde koko renndaa sika denndaangal banndiraaɓe fof hannde ngana ndenndi denndaangal geɗe ɗe te eɗen nganndi won geɗe nan nder heen sikki ala ko geɗe ɗe ngannduɗaa enen fof hannde woni welaaɓe ɗum woni ɓe mbelaa ko ɗum sabu en teska ɗum jeeya ngannduɗaa faami koye waylude ngannduɗaa faami nguurde men neediiji ngannduɗaa faami jogaaɗi ɗi sikki ala holko mbawɗaa famille yimɓe hakkunde ɗin gonkaji ɗi hakkunde hanke hannde o haa yimɓe mbawa artude ko woni tigi jeeya eyi d' accord kañum ko mbaɗa anndi aduna gilla diidaa woni tan ko ñaamodiri pine ñaamodiri diineeji jooni noon yimɓe ɓee waɗi heen ko ɓe paamaani e feccere heen njaha nokkuuji goɗɗi homtire pine janani ɗum yimɓe ɓee yo mbattu hakkille pinal mumen yo mbattu hakkille pine mumen pinal fulɓe ngal yiyaani ɓuri ngal ɗum noon so tawii neɗɗo dañii ko foti no pinal fulɓe no wayi alɗude no wayi kadi heewde ñamri no wayi kadi waɗde fayida ni ene foti nan kadi jooɗi sappo yo anndu kadi to waawi yahde fof so yii koko yooltoo tan ɗum noon ndeke ruttaade pinal mum hee ko ɗum ɗon woni nafoore neɗɗo ko ɗum kadi woni ko neɗɗo o waawi mawneede waawi yeeɓeede eyi sikki ala mbele tigi rigi jeeya telo o heeri tan ko pinal fulɓe wadde nanngal pine kadi ɗe fof eɗen mbawi arde en mbayata e ndeer makko tigi rigi jeeya alaa o heera pinal fulɓe tan aɗa anndi min joginoo tani men gooto o wii neɗɗo o yii ko njiimindaa e ko dañi gooto fulɓe e kañumen hoddiiɓe mumen kañumen hoddiiɓe mumen eyi sikki ala Allah jarama golle ma jooɗi peewi e tuma kadi ne mbawɗa dañde fartaŋe wawde arde notade e yewtere men ɗo e Pinal TV to ko yewtere men wiyetede Cosan e Bosan nde wonnoon sikki ala so tawi nani Cosan e Bosan nde wonnoon kala ko wonno hanki natti wonde ko wonno hay ko wona ko ma natti wonde ko wona ko Allah ne ko jogori wonoyde waɗen toro gene jooɗo subhanahu wa taala kala ko wawi wonede Allah hokken tabbidde e neɗɗagal men timmal men e ndimago men e needi men tigi jeeti e diine men wadde hokken tabbidde kanko men tigi jeeti ɗo e yewtere ko Abdoulaye Sall wonno enen dusodiri hono tigi rigi koɗo muɗum on woni Abdoulaye Diallo sikki ala toon to karallagal denndangal bandiraɓe tan tigi jeeti on jarama ha saabu so Allah lamɗo jaɓi yen gone jaam